Assalamu alaikum musiddo njimmi ko jangataho paama lawol tijani wiyaka ko diine il faut ganda don atanka andani lawol tijani wiyaka ko diine awawata famde lawol tijani wona diine diine ko goto ko diine Allah o tabaaraka wa ta'ala il faut janga dum taw ganda paama atanka a jangani andude lawol tijani wona diine mon adda ene wiyako diine ala awawata famde dum il faut ganda lawol tijani wona diine ko nafilaji tan no njulirta subaka no njulirta tisbar beeda en darde ma didi wala njula mala ha joni geje njula beeda ko hadema julde njula dar didi ko lawol tijani ko non way e diine he wana hay hunde ko ada beedoro golle ma moje tan ko beeditorade golle mo moje beeditorade golle moje de non ko ma njaha njiloda neddo Allah mana keba yamirore hukuma hankadi ko an yeyi an waddisni e horema ene wayno ko takkiri ni ka takkudo kala ko takkanda horema hay sinu Allah sallallahu alaihi wasallam gollano an atakkani dum horema waddima e dow ma ko farilla neddo fo non jaado e tijani yanke jodi e yeso mo wi min de mbedi yidi sakkitami ko tijani yanko ko amati tijani wadata ko an qirti fawi e horema wonti farilla e ma wana diine ngol wana diine wana diine il faut pas mon lawol tijani wiyaka ko diine hono diine l'islam ni ala wana diine ko hunde e nafilaji ballitortedi e golle modde gasi e pamodiren don en jeddundirani en bittindirani ala charo ismaila ba amankini wana don gondo da biida ko billahi wallahi billahi summa biida ko wallahi summa wallahi an cheikh rahmat awna gando min nanta ko kalta ko wondor ma ko ton yaadi wana lawol tijaniya joni kado ko biida do ko wallahi wallahi lawol tijaniya ko biida kay kono ne wondor ne manki wi wallahi won biya wallahi ko ngol biida bondo wi non sa suusi wi non wi non biya billahi wallahi ko ngol biida kay ado tagol ne la dal ngol ari kono biida kay wadi ko mojje bondo yetto yettin won biya billahi wallahi kala jettina kono billahi tan kongol bida kongol bida kay alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh e bari bandiraabe o do video de o do audio de wadi kone haale oy saari o wi may yesti jade nge so rokki man kadi waddi mama bida ana waddo neddo bida takkere hay e der sharia defte jangirede sharia de maliki en hanafi en hanbali shafi en de jangini de so neddo takki ene wofa Allah takkere nde waddaaki dum ko woro wofa Allah dum do non sa takki an nanga dido laabi takkuda ko ada wofa Allah kono anda dum do tawde ko yimbe wofobe Allah kon anbe Allah arbe bonnude diine ko laabi mum en sa ari heena ana anda wi ada nanga ada andi ko takkuda ko wofde Allah wana de Allah woni do saken wiede waddo walla ne wana farilla walla mandu walla sunna walla fadila walla kaza kaza ya dido labi ko labi anbe Allah farmasoji imbe anbe dineji ko kanyum en badata komploji e planji no bonniri dine l'islam ko dum woni lawol tijani ko dum ko komplo wada don gilay colonialisme en ha yimbe umala en liggottobe mumen taw ko yimbe algerinabe ko mumen ko beedo woni non Ahmadou Tidiane ko be ngoni ko kanyum wadde tubu ko komploji pour bonnude dine e wadde chien be kadi komploji kadi pour artirde laamu mumen kono non ko dum taw moni hen dum taw moni hen dum do kono gol do dum kono non dum do wana ci sagale wi takki dum ne waddo e mum no neddo so wiya e sharia so tawi a takki ada wofa Allah ko ya wata wofa Allah e ya gimsino Allah wata wat takkere nde wata timmin takkere nde parce que do joni sa takkani Allah nanga lawol tijan takkanda Allah ko ada nangay lawol gagnumum ada takkanda Allah ko ada wofa dum ada nangay lawol kontor mudum diddu mum e niddu mudum ko diddu Allah ko kontor Allah kadi ko niddu on wi ho wada mo wada hore makko kanko Amadou Tidiane ko gijum Allah sabu wi ko so Allah addi arzigaaji di rewar ko jungu makko kanko feccata ayte dum don non eden gandi ko wonde kontor Allah e niddu Allah e diddu Allah oɗo noon so tawi wiyama sa takki an naata e lawol mum so tawi Allah famnima ɗum sa andi tan a werlo ɗum ladde ɗum haydara waɗɗotakoma eyyi saabu woppudema ɗum ni ko ɗum ɓuuri bal ɗacci woppudema ɗum ɗum woni malal eyyi nanggudu ɗum nde malal ala hen saabu ko halte ko foof contore Allah contore ndelaɗo bonde